min Baaba Maal kadi mbeɗa yeeɓa Piindi TV no hanirta ni Sawati dengere maada ngeriyo musamar o jagi toko ondi toko di joro fiyanati fijanalati got dan na jom nono windago e nyaamo ko tideni mi har ma asagati kalashe maada bo fo ndeni jiri kalashe ma gare wel nande kala sal heewi hebo toko ni sada fila toko ni pinde hadum fijanalati ma goy goyde hati Koda dengere de ada senga dengare sokkade solade winding yaka matew jarama yayi garangalam do hande ko ardade Puma ardade délégation Puma arde yide Baaba Maal salmondire mum hollita ɗum wone dow mum ko gandanɗa hoorema minen nden Baaba Maal oɗon gandi wona kañum présentere aduna o ko neɗɗo mo gandanɗa hoorema aussi guila président de la république waɗi programme Puma ko neɗɗo dariɗo neɗɗo tiɗɗo baɗɗo soutenir Puma yaɓɓi koyngal mum ari Puma tawi ɗum e siège mum guila awwalu holliti wonde kañum no yaade o programme ene faami ɗe ɗo golle min kollitimo wonde noon won gueɗal woni hen ngal ganduɗa hoorema gueɗal ma nani hen saaha mum so yonti so Allah jaaɓi ma en kaldu hen ma en mbaddu hen ɗum ɗo noon woni holɗum woni hande o ko golleteno walla ko fewneteno foof ɗum ɓendi woni programme repeuplement fleuve Sénégal ko mbiyeten mbadde feere ha maayo ngo caɗele dañi ɗeɗo duuɓi sababu nde soñoji walla changement ji climatique mbaɗa goɗɗi ɗi ha maayo ngo fitta watta poisson ngaji ɗi woni liɗɗi ɗi kewta hen ko gollal muɗum ngal ganduɗa ma kanko président de la république e nder programme Puma o waɗi ɗum validi ina walli noon dande maayo naɓe wonɓe maayo ngo foof de part et d'autre la rive ina walli kadi surtout noon cubalagal ngal gandanɗa hoorema ko kañumen goni yimɓe ndiyam eywa ɗeɗo duuɓi ɗiɗi noon min goni hen e ƴewde ɗum ande hunde programme saɗa yiiɗi waɗa réussir aduna no addiri ni hunde fof ma mbanɗa ɗum étude jurnoɗa mbaɗa essai ji ɗeɗon gueɗe fof mbaɗama saabu ɗum essai ji ɗi mbaɗama étude aji ɗi mbaɗama résultat ji ɗi noon hande o au bout de 2 ans walla 2 ans et demi golle wonko yiya hen heddima ha gari ɗo ɗum waɗata démarré kanko Baaba Maal ko kanko Puma suuɓi waɗi ɗum ambassadeur ɗeɗo golle payaɗe ko holɗum woni no mbirumi ni oɗon gandi cubalagal wonno jogorino maayo wonno wondirtuno e maayo en jii e nokkuji kewɗi yimɓe mawɓe subalɓe ɓe walla mawɓe joom ndiyam en ɓe ene mbaɗatno haddeji e won lugge mbaɗatno haddeji e won nokkuji haddeji ɗi noon ko ɓeyda tan ko yimɓe saabu ɗum yiyama ɗon ko liɗɗi ene nehe ɗon ene mawna ɗon ene jibina ɗon ha saro e nder maayo ngo ɗo waɗi réussir sa e la so min miiji ko so tawi ɗum waɗama gila ndar ha yettoyi Diabougou walla yeeso mum fimde nde waɗama enen taariɓe maayo ngo nandirama nokkuji mbaɗi noon kamɓe anduɓe ndiyam ɓe mbaɗi lugge nokku fof waɗe hono ngawɗe ɗo hadde so Allah jaaɓi komin jii Sinthiou Amadou Mariame ko walla komin jii Fonde Gande walla ko waɗete ga e Guelonga e goɗɗe nokkuji goɗɗi ma maayo ngo ko yiɗene hen ko ma artu sabu ɗum peuple liɗɗi ɗi ma ɓeydito ko mankuno hen foof wasata Allah adda yimɓe jiya ɗum yaadude noon e darnde Puma ko kañum hokka ngal ɗon gueɗal
waɗa ɓe assisté yaada e maɓɓe kala ko foti laamu foti darade hen ha ɗum ɗon waɗa réussir e nder hen Puma e hoore mum ne jogui programme wadde accompagné oɗo ɗeɗon golle de addude casuji flottante walla waɗa des parcelles piscicoles walla les grandes mares walla calli mawɗi takkiɗi e maayo ngo min mbawa wadde hen barasuji min mbawa wadde hen ɓeydude hen liɗɗi awde hen donc alveji ha heewa maayo ngo e ngo fitta to banggal calli ɗi kadi fitta to banggal kadi casuji flottante ɗi yaaja e nder yimɓe he hangadi gila wasa wonde tan nokku wasa wonde tan guure mais wonani des projets individuels ha heewi sabu ɗum hande o maɗum ɓeydu to banggal gurdam kono hay to banggal golle ko emploi ji mbaɗeteɗi hen créé ne keewi sukaɓe heeɓe walla yimɓe heewɓe ma mbawa wadde ɗum gollal mbawa dañde hen no gurdi ɗum noon woni sababu ɗo noon ñande e blues du fleuve o blues du fleuve ko hunde ganduɗa ma joni 14 ans Baaba Maal ne waɗa hen golle tidɗe ene ko culture kono noon kadi ko développement ko neɗɗo tinniɗo oɗo Puma noon kañumne e welede makko e darde makko e yogade yakare e makko e andude kadi kanko ko ɗemgal leñol ngol foof saka noon kadi ha heddi wonanɓe hande ko cible principal woni subalɓe ɗum noon gueɗe ɗe fof ɗo yurda fof Baaba nan ɗon min mbaɗimo ambassadeur de Puma so Allah jaaɓi le 10 filgo ngo waɗata min mbawa haaldude noon e bandiraɓeɓe min mbawa exposé projet o no woori ni kanko hoore makko hokka hen haqqille makko hokka en tout cas miijo makko so Allah jaaɓi kadi bandiraɓe subalɓe ɗo gone e diwan o foof enen fof mbawen gollade hen so Allah jaaɓi. Allah jarama on jarama e fartange mo dokkuɗon kam pour wawde yettude hande Moussa Sow mbo walalde gardiɗo Puma garɗo ɗo enne arde délégation timmuɗo joɗɗo noon kadi garɗo o wostodirde am miijo ngo noon fuɗɗori ko Puma e dow yamirore hono président de la république kono hucci koye bandiraɓam koreji am sehilaɓam yiɗɓam hoɗɓe dande maayo Sénégal wona tan haalpulaar no tawno dande maayo ngo ko fof en koɗi ɗon kono dendagal yimɓe wuurɓe e dande maayo oɗo projet mo Moussa addi biyeteɗo hono repeuplement du fleuve Sénégal woni artirde ko ganduɗa ko en cikkino en gonta ɗum dañ woni maayo ngo daña liɗɗi hono wano nden ni eɗen kotoro ɗum no hannirta ni ko on projet o addi oɗo projet noon so tawi o addani ɗum Baaba Maal mbi sikki Baaba Maal no foti weltorade ɗum o addi ɗum ne kadi e dow titonde blues du fleuve so yonti eɓe pilmi ambassadeur mi jaɓri ɗum saabi Allah taw koye dow weltare nde tawno ɗum ene yaadi min e yiyande am a wawa innude hoore ma mbiya ka dande leñol mbaɗiɗa ambassadeur aɗa haaɓo yoora e domka e heege aɗa hoɗi dande maayo neɗɗo addanma projet poɗɗo ni mbiya aɗa liggotta koye joomum alay saago ɗum hay so noddanimi gueɗalam ena hen kanko noon e dendagal tambiɓe Puma gila noon président de la république ha yettanma kanko e dendagal liggotoɓe e nder Puma so tawi ɓe miijima Baaba Maal foti ko weltade yanta hen mbeɗa yettira ɗum Allah mbeɗa wiya noon bandiraɓam oɗo projet wona projet neɗɗo goto oɗo projet ko enen foof hay mbo hoɗani dande maayo ene hutoro ko ummoto ko e maayo no tawno gonɗen koye jamanu kesso jamanu o ko jamanu industrialisation hay so tawi awo traditionnel o ne woodi awo moderne kadi ene woodi awo moderne o kadi so tawi waɗama ene waɗi caldi gummotoɗi dande maayo par ce que hammi ƴetta tan yeeru lingu so waɗama eñol liirama ha yoori ene wawi yeyede bang yo bang e nder aduna o ɗum noon wona neɗɗo goto tan naftorto ɗum noon jinmi wiide tan ko Moussa Allah jarama o jarama teddugal dasitaki rondete min e Mansour Seck e wondude Oumar Wade producteur exécutif du blues du fleuve e hoore mum minen fof men mbiyamo bisimilla makko Podor le 10 le 11 le 12 inchallahu rabbi e onon aussi
onon jogiiɓe hono kala ko faari communication ha tengde communication ganda hucci koye koreji men bandiraɓe men fulɓe onon emen mbiya on bisimilla moon kadi Allah jarama Moussa jarama Allah jarama Puma jarama Allah jarama président de la république dañɗo oɗo miijo hooli Moussa ha tuttimbo ngoɗo miijo emen mbiya mbo kanko ni Allah jarama on jarama ko tan ne sabbe ma ngari kunori julbe la o